بالعافيه خير ان شاء الله. سيبي يا رخاله سيبي. شيبي مش عبيه يا حيواني، مش عبيه وهو مش عبيه برك مولي. شبالي على رجاله شبالي عمره، خبت لورا خبت قدامي على الشاشه ما ياكل هذا كل الدم. قلتي جاني ها؟ ايه جيب لك كوكالا ورا شباتي من هاني كوكالا ابو فارا فامي لو نهاني دي كان جالي. بسم الله الحمد لله حتى بارك الله من بيتي كل شيء بقى ورا مني ما كان يني فاضي ابدا. بلاد الله توادن بلاد نولاد الله توادن اي و يوتر مسيد مور بوكنو افو افو تشودو كورلي موسى لاتاد افو كولاد افو كولاد افو كونيد جانغولو دلائل خيرات تيوتو باركي بامو مور بوكنو ماري كلا سيد مريفو سيد مريفو يدي ده حتى ماي ده كورسا حتى ماي ده مؤجر حتى ماي ده أنود الله حتى ماي ده تنالنو ماي ده سيد الليل تاكونا دلي أفو قولي يي أسوير باري أرار باري دلي nenno jaka yide data maaje korsa hatta maaje munyira hatta maaje andude alla hatta maaje tanno maaje ne ahmad morbo morbo kanno lerta ko no dilli nyande tala tare soufiane ki alla nula dum kan nenno yide data maaje korsa hatta maaje munyira hatta maaje andude alla hatta maaje tanno maaje ne babbo morbo kanno annora yugo e annoro ngaji wallahi kodda koddari balanga sama leta ko no dilli nenno giddu kala ko sidi morbo yoppuno ko lomtima giddu kala ko amadu morbo yoppuno ko lomtima giddu kala ko baba morbo yoppuno ko lomtima kan yube sidi morbo e amadu morbo e baba morbo e agga morbo e anna morbo e aisyata morbo dara morbo hamadu mamudu hamadu e sidi hamadu e sheko hamadu e amma hamadu abdullah woni koddaji ata hamadi morbo amadu mustafa morbo amadu e bokari morbo amadu e husayn morbo amadu e hasan morbo amadu e yumma morbo amadu e yumma hani morbo amadu don jatira goddo madu abdullah suwad on li diina bara abdullah suwad lili joka mamudu abdullah suwad lili lusur dal abdullah suwad لي موتي كبا ابا عبد الله سود كودا لي كوكو سيكو فاتي عبد الله مريم عبد الله يما عبد الله يما هاني عبد الله بيم اونو ايوي عبد الله سواد يا عثمان سواد يا ابو بكر سواد يا تاتا سين سواد يا تاتا ام سواد تانا سواد بام نياكا بام ابيبا بام اكوالا بام اكا بام فاتم بام فارمتا بام تان كوفوري غاردي هويني daga gay inde yi tan yewur andaga naaji bimita salma donne a iwru dikku sire penda sire siradu sire sir malik abdul samad yero birama jana fana o yi yasana fusaini hasana fusaini iwi farmata pinta farmata binti muhammad sallallahu alaihi wasallam ko allah ndo yinno muhammad o warani um teme didi e go o warani hore makko chapan e jenay kanje ngoni dala ile kairat مصفي أسنات مفير أسرات صفي أجل الزلات صابر صفات صابر ما أنا مقصص بالإزي مقصص بالمجد مقصص بالصراف دانو هون واتا نيان دكالا كنو نجلتا نيالا دكالا إنا هاني هالي أدو مؤيو بي الله حميد حميد محمد سيبي جدو كالا كن يوتو دا مؤيو بي دي أدو الله وإيكو هاني سالو يدي دا حتى ماجة فرصة حتى ماجة مؤير حتى ماجة ono di sheku sise sheku sese sheku salif sheku sala gudali e gadali e gandal malifaje se amadu sheku amadu e kiko amadu jainaba amadu tulalele nyane gabo ndeno jaka yide tata maade korsa hata maade mojjer hata maade
onedde seeku abba tamani seeku andal seeku muñal seeku muddalifa seekuji mo seytani ƴoññali ha tumere e haala belka windi looti windana looti e haɓe allah nooto ilende ñande tamandi ñande ñalade nde warno talkuru windaka ay windaka to wima ya allah jaɓi allah jaɓi ñande sa o yettino ñande nden ɓoyi hande de wakkati allah o heeƴi nawnani waɗa ilende ñande tamani yimɓe wodata e laka ɓasiɗe ayi moƴƴuɓe allah ta tawdama mum a yetti allah ta hawre mabɓen a yetti allah taɓe tawima dun a yetti allah seeku mo tijjani bisimilla ɗin gir tijjani bisimilla anda kolli ɗi joni no goɗɗi e men wallahi anni koɗo micintinta en ko ɓetti ɗum gonɗen ɗo joni goto ɓono jogoɗe men tawre e sidi amadou wallahi jali ɓono jogue mamdu jogui pammare guel bisimilla bisimilla ɗin gel tijjani jiddu kala ko karanɗa cappa ɗo hoɗeteno énergie beɗɗo inde beɗɗo imanade kan jallo hamadou mouhamadou sibi sibi barke sibi aywani bisimilla ɓingel tijjani sibi jewni molli jew fitirna bisimilla jabbaɓe fitirna ma e haggemuya hagge ma e andu guitene giwni ma wi sum soona bisimilla ɓingel tijjani aduna wurde mum bona mayde bona aduna woni ko bonni aduna wayde ñalade alhaji sidi moɗi bo kam ko heeɓima ko heɓanen fo ka gueɗe ɗiɗi gani bani adama no fayita mayde nam bisimilla ataamanahum min juuini wa amanahum min kayfi muɗo heɓa muɗo waɗa muɗo heɓa muɗo waɗa ɗum goto fo ina finda ɗum ɗo daɗɗa muɗum ha tulumi a tilma ɗo yantan hakkille maɗa ha woni ɗamaji wallahi bisimilla ɓingel tijjani ta e ɗama wala ga aduna ga e to wala ɗum lakara ɗi aduna gelɗen ta haali ɗum no hecca hakkille neɗɗo sibili kon to lakara to wala ga aduna ga no seytani foti e ƴonndude mbawa andude ɗum eɗen jeeni ɗum ɓingel tijjani ndeysan aduna sidi moɗi bo kanno ko toon bamako bande samba soumayla sidi ñawli immaki air avion yoni nde ɓe mbalino wadde kanko amadou diri ɓana tawa e waali koyta e tijjani ɗo guuri finno beeta jaatigui mabɓe samba soumayla on tijjani hambundiro e nama sidi moɗi bo kanno finali haɗum amadou e maali ayya o wiyte jaani amadou tii ande woni galan cinoɗo finalde tagaɗo suusa fawde mo jumi aɗna ñalade o fetti ɗo afo immi jooɗi laari ti jaani laari amadou laari waali o laari jamana on taw ko yurmini immi darti hokkiɓe duwa o tafo yo dartino jamana jotte makko ɓe jeeyi haɓɓe jotto ni ko biyeteɗo aéroport bisimilla ɓejotto aéroport o sidi amadou ɗum woni ɗo lanaji cello to haala ɗimajiɗa pamɗi ɗonne ɓe naati ene laana ka neɗɗo goto seesi goto dokkiɗa semtiri pawɗo becce maɗe hayto go diwi ana dimmatako o diwde mabɓe hakkude bamo koye moro biyaɓe kenno henndu ɓe mbimo abba sidi kaw sidi karama ko sidi esam sidi ɗeɗo saadaji fo yaade munder dillum a fo aɗa andu ko waddanimo esiragal ngal
isimil komi di capannay ido worbe capannay ido fu jewli mutum gada jamma goto e der dilde goto tan woni biiko.